Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande. Anani portal dow ko a inani portal les ko i unani portal tulal ko u kowal ko a. Wadde paama masɗe ɗe ko nayi tan: portal dow, portal les, tulal, kowal. Ɗo haaɗi. ɗo no mbaɗan mami yeru mum. Ay portal ngal nani a ngali ay ɗiɗi nanɗo ɗiɗi. Ay ɗo ko ba, ɗo ko baa, ɗo ko ban, ɗo ko bee. Fof so rendi yaltani ɗo. Nde mbiɗa bi, bin yaltani ngal ɗo. Nde mbiɗa bu, bun yaltani ɗo. Nde mbiɗa ab yaltani ɗo. Ɗum saabi mbaɗa mami ɗo henne ngal ɗo e ngal ɗo e ngal ɗo. Portal dow, ɗiɗi dow, gotal poɗawal. Les, ɗiɗi les, gotal les poɗawal. Tulal gotal, ɗiɗi ture, tulal gotal poɗawal. Kowal sidda toɓɓel be wata walle wata walla. Ay daga faami masɗe ɗe ɓurani nayi. Koɗe kewi fof ɓurani nayi. Kadi tan jahataɗe pilloga e nder ga cikkaɗe kewi. Ala so waɗiraka ni a wawata wiide ba. A wawata wiide ba. Ban, be, ɗo ko bi, bin, ɗo ko bu, ɗo ko buu, ɗo ko bun. Ab. Famide? Ay goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, sappo, sappo e goo, sappo e ɗiɗi. Aɗa kewi de kono ɓurayi nayi ɗeɗo. Ɗo haaɗi goo, ɗiɗi, tati, nayi. Pulaar no waɗi joyi. Kamɓe ko nayi ɓe mbaɗi. Portal dow, portal les, tulal, kowal. Ɗum saabi mbawa dañde ba, bi, bu, ab. Ɗo mbawa wiide ba, bi, bu. Ay ɗo woni ɗo ab. Ɗo ko ban, bin, bun. Ɗiɗi dow, ɗiɗi les, tuɗi dow. Ɗo ko bee no wonno no sella mbiya bee e baane jaadi. Wata walli wata walla. Agni agna. Wadduhi wadduha. Ayde ngal ɗo portal gotal ɗiɗi nani, gotal nani. Ɗo ko poɗawal ngal ɗiɗi dow, gotal dow. Ɗo ko gotal les, ɗiɗi les, poɗawal ngal. Ɗo ko tulal gotal, tul ɗiɗi dow, gotal poɗawal. Kowal sidda toɓɓel ngel ko gajeya. Ɗo tan cippirta mbawa ɗo hankadi ceerta e majjere muɗum. Kalɗo winda ka jangowo. Alkulal kala nga jiɗɗa masde ko ni masirte. ɗum ɗo ekkoton ha joni en jaɓani yaltuɗo ha ɗo ɗigga faamo ko arata ko weeɓay ma. Ɗo tan cippirta mbawa no anda ganda no masɗe ɗe mbayata hankadi kala ko masaka jangowo. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbanirto ɗon jangon ɗigga. On koola koye mon ƴeewe camorɗo on ɗakko ɗon sara makko o walla on o holla on ha jiyan lawol. Ɗo ko ba, ban, be, bin, bu, bun. Ab koni foti. Ba, bi, bu, ab. Ɗo ko polle. Ba, bi, bu, ab. Ɗo e ɗo nandi. Ban, bin, bun. Ɗo ko be porgal. Ɗo ɓe jadata ɗo. Nani de? ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeewa camorɗomo ɗakkoɗa sara makko
walluma ha jiita laawol. aɗa ne walluma noddu en e 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp men o caggitoɗa a saggani ko ɗum jinmi. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Jaaraama, wassalam.